Waktuji nogas joni ɗo te ayaw yeɓerde télévision fulɓe international musidɓe tedduɓe jaam hiire mon bisimil mon e kabruji mon jaaƴƴe ɗemgal pular in jeeya ko ɓurtengtude e nder kabruji meɗen jagorɗo kalfinaɗo cellal holliti altin hannde nayi lewru mai hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nder temeji jeetati e jeeɗiɗi test baɗaɗi ko capanɗe jeetati e jeenayyi garti positif may garti hen gam ko ɓuuri yajnade e nder kabruji meɗen alet hanki aduna mawni ni ñalawma windiyankore teddoniraɗo gollotoɓe e saktirde kam kay e wellitari golle mumen walla mbiyan journée mondiale de la presse de la liberté de la presse e on ñalawma noon jagorɗo kalfinaɗo jokkodiral woni ministre de la communication rutti teddugal janiyankoɓe wonɓe ɗo te leydi Sénégal ko fayti e darde tinde nde ɓe daari ko fayti e ñaw coronavirus ɗo e leydi Sénégal caggal nde limga dañɓe ñaw coronavirus toon to Parcelles Assainies ɓeydi mairie mbo Parcelles wondude kay e maire nokku o hono Moussa Sy juɓɓini campagne de sensibilisation gam jerten rendo ngo faade ñaw coronavirus dawol men ɗimmal wonat ko émission men jaam hiiri no kewirɗen wadde altina kala ma en bismuɗo Siley Dia e Mbeyka joni ko faccere ngo jaɓanten. assalamu aleykum musidɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision fulɓe international jaam hiire mon bisimilla mon e kabruji mon jaaƴƴe ɗemgal pular hono no mbirumnomi e titoje meɗen ma en bismuɗo Mbeyka e Siley Dia hono no kewirɗen wadde altin kala ko fayti e kabruji porɗen yuɓɓinɗoyte ayaw télévision fulɓe international Siley mi salminima mi bismima. Mi salminimama Hawa Ka mi salmini Mbeyka mo ganduɗa hoorema hannde ko minen ndendi aussi plateau ɗum noon allahumma salli ala seydina mouhammadin wa sallim caggal yettude Allah tedduɗo towɗo enen jarno Mouhammadou mo ganduɗa hoorema kañum woni ɓurnaɗo windere en jetti nene baba kono kadi en mbawi jidde sababu nde tawno halpulareɓe ɗi mbiya sababu ñamata yarta kono yiiɗa yejitede en calmini en jetti en jarni dennagal liggotoɓe ɗo e radio télévision fulɓe international en calmini en jarni kadi ha joni yeeɓiyankoɓe men kay hettiyankoɓe men en calmini en jarni aussi mo gandanɗa hoorema technicien ji kamɓe nangui kaɓirɗe nde tawno sownano kamɓe golle ɗe juɓɓata no hannirta ni. Siley mbeɗa sikki tan ko korka jagguma joni mbiɗa kam Hawa Ka Hawa Ka ɓurma maraw de kanko ɓuurima ɓayti Mbey ça va mi salminima. mi salmitimama Hawa mi salmini Siley mo gondumi e plateau en calmini dendagal bandiraɓe ganduɗa ɗo sani heɓe jeeɓa télévision fulɓe international en mbiɓen garti e dow bawɗe Allah gam firde ɗo yewtere jaam hiiri kono ala no mbatten sana jokken kabruji meɗen hono no mbirumnomi e gadide titoje meɗen jagorɗo kalfinagal cellal holliti altina hannde nayi lewru mai hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nder temeji jeetati e capanɗe e nder temeji jeetati e jeeɗiɗi test baɗaɗi ko capanɗe jeetati e jeenayyi garti positif woni ɓen capanɗe jeetati e jeenayyi foof in gondi e ñaw coronavirus hen capanɗe jeetati e jeegom ko raɓaɓe tati heddiɓe gandani ɗo ƴetti ñaw ngu ɗum wiyete noon ici de la transmission communautaire hollitam ɓen tata hen ɗiɗi ko Médina goto ko tonto Mbour hollitam altine hannde en dañi selluɓe capanɗe nayyi e tati wadde ene mbawi wiide leydi Sénégal nene yaare e ujunere e temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e goho waɗaɓe déclaré positif en dañi temen nayyi e sappo e joyyi selluɓe yimɓe mayɓe sappo goto baɗaɗo évacué e temeji jeetati e capanɗe nayyi e joyyi wonɓe sous traitement walla mbiyan ɓeɗon nana cafre oɗo saaha ha joni kamɓe halfinaɓe cellal ɓalli leydi Sénégal e mbaɗa eranga e rendo ngo nde kormoto pellit ƴettaɗe beele kay mbawen haɓade ñaw coronavirus ɗo e leydi Sénégal jokken ha joni enen gandi ñaw coronavirus haɗan ɗo tan e leydi Sénégal nen jokki annude aduna artante men hen ko Mamady Diawo. kabruji coronavirus nayi lewru mai hitande ujunaji ɗiɗi e nogas fuɗɗata tan ko ɗo e continent mbo Afrique ganduɗa ñaw coronavirus ina laya ñande kala ha tengti ɗo e leydi Sénégal hande ko capanɗe jeetati e jeenayyi ndaɓa capanɗe nayyi e taro cafra ha celli guila ko ñaw coronavirus naata ɗo leydi Sénégal ujunere temeɗɗe ɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e goho ndaɓama temen nayyi sappo e joyyi caframa celli sappo mbasi pittali mumen temeɗe jeetato capannayo e jowo oɗo saaha nane juuɗe safroɓeɓe ina teska guila ko lewru mai dari temettaro capantaro e jeetato ndaɓama gumanon ɗo e leydi Sénégal jaɓane leydi Guinée Bissau
Bissau jagorɗo kalfinaɗo cellal o waɗama testé positif rafi coronavirus ko kañum woni jagorɗo joyɓijo mbo coronavirus raaɓi toon to leydi Guinée Bissau ina jeeya hen mawɗo jagorɗe Nuno Gomes e jagorɗo kalfinaɗo nder leydi Bocce Kande Guinée Bissau ina yara 1,997 ndaɓaɗo goto wasi fittanu mum to Burkina Faso jumaji puɗɗama uditede 692 ndaɓa toon 49 kawri e ladial leydi Gambie fuɗɗima wadde test massif walla mbiyen fuɗɗima wadde test uji na ɓuuri yajirde ngam andude holɓe ñaw coronavirus raaɓi toon leydi Gambie ko 17 ndaɓa goto wasi fittanu mum ɗo e Afrique ko Afrique du Sud woni leydi ɗo coronavirus ɓuuri rabde 6,783 ndaɓama 153 mbasi puttali mumen leydi Égypte rewi he mum 6,465 ndaɓa 429 kawri e ladial guila ko coronavirus naari ɗo e Afrique yoɓima pitali ko ina tolno 797 jayen to dowlaji dentuɗi épicentre coronavirus e windere nde ko ina tolno 6,7 pawɗi 6,86 mbasi pittali mumen chef de la diplomatie américaine hono Mike Pompeo holiti aset jawtuɗo o wonde rafi coronavirus umori koto laboratoire goto mo leydi Chine Brésil woni épicentre coronavirus e Amérique latine sabo ko ina tolno e 100 neɗɗo raɓama 729 mbasi pittali mumen e ñalawma hanki o tan ko 297 kawri e ladial to dawlaji Europe toon déconfinement fuɗɗima no fewi caggal rafi o usti toon e ɗeɗo balɗe leydi Espagne wonti épicentre coronavirus e Europe ko ina tolno 295 kawri e ladial leydi Italie ko 28 Royaume-Uni 28 France ko 24 kawri e ladial leydi Russie ɗeɗo balɗe rafi coronavirus ina hewa toon dole e ñalawma hanki alerte tan ko ina tolno e 10 neɗɗo raɓa kono gila ko rafi coronavirus naari toon to leydi Russie ko 356 kawri e ladial coronavirus yoɓima pittali ko ina tolno e 247 pawɗe 729 neɗɗo e nder windere nde. Allah jarama Mamadi Diawo jokken kabruji men ha joni caggal nde préfet mbo Dakar ƴettuno pellital uddude jeereji gonɗi ɗo e Dakar o hollitin ko altine hande ɗum futno nanne wadde mbiyan narde en vigueur yeeyoɓe mbo ganduɗa kañumen ñamat kañumen jeeyat ñamanteri kañumen jeeyi altine alarba e aljuma heddiɓe jeeyi talata e alkames hollitama ha joni kanko préfet mbo Dakar hollit aset e alet hay jeere wotere uddata ɗo e Dakar ɗo e rond point Kasba altina hande mono yoga e wonɓe ɗo te Parcelles Assainies walla mbiyen ɗo te rond point Kasba uddirnoɓe magasin mumen kono caggal ɗum police ari ngam wideɓe yeɓe gudda Sala Sow in artan men hen peeji e peccorɗe i préfet mo Dakar ƴettuno ngam uddude jeereji ɗi gonɗi département mo Dakar oftama hande o e marché Gueule Tapée mbo Parcelles Assainies kala ko fati boutique ji hay magazuji fof ɗum uddama ande jeere taki ɓen ɓe gandanɗani heɓe goni jeeyoɓe noon kala fof moni uddi place mum o jooɗi hedde heɓa heɓe gurmitoga leesa sa ƴeewi gueece mu en noon a yiyat hen ko yurmini e waste weltare isi noon fehre wonde ala sabi gouvernement o e yamiri ɗum isi noon laamu ngu yamiri ɗum e siftinde tan ɓeɓe gandanɗani heɓe goni jeeyowo ñamri noon balɗe tati uddi tati e nder semaine he altine alarba kama aljuma woɓɓe joguiɗo boutique aji goɗɗi ko wayino jeeyoɓe mercerie teyiraɓe e ko nandi hen heɓe noon bale ɗiɗi tan e uddi tati e nder semaine he hino wayina talata kama alhames isi noon jagge tan e o ndir département mo Dakar noon boutique ɗi fof e ko fati kala ko yewti e boutique tan udditta e weekend uji he hono noon samedi dimanche Allah jarama Sala Sow on ji Siley Dia e Mbeyka on ji élément jowtuɗo joni ɓe arnoɓe wertude hande guddir magasin ngaji mumen yeeyoɓe mbiyen tayreɓe e yoga e gollotoɓe to ko wona ñamanteri jeeyata en jiino préfet mbo Dakar yaltinino hollitina altine alarba aljuma ko yeeyoɓe ñamanteri kañumen poti wertude alarba walla mbiyen talata e alkames ko heddiɓe jeeyi ɗum aset e alet hay jeere wotere uddata namdal ngal woni pour holɗum o ƴettingal ɗon pellital o wi tan ko ɗoyte Dakar haɗat tigi noon hawasi debbo mo donatrice nane jafoɗam toñimam seeɗa ala problème wara ko Mbeyka comme no wirni en ƴettuma deuxième fois ɗum tagi a wiidema hawa ka
kono ɗum ko min mberandi préfet mo Dakar ala ko tagi mo ƴettude ngal ɗon pellital sowna ha joni haɓade nguɗo ñaw mo gonɗen taw en jii hande mbeɗen mbawi wiide l'heure est grave nde tawno saaha kala eɗen mbaɗa enregistré kawuji ɓurɗi hewde guila transmission communautaire e guila dañɓe contact uji ɗi gandanɗa hoorema guila kadi comme no mbirum ni nan ƴettoɓe ñawo taw ganduɗa so guitti ɗum hankkadi yimɓe goni tanke e membadi yimɓe goni tanke e membadi nde wonno ñawngu kam en gartara hen ko gowmi ko wiide ala foof hande kongo waɗani bloqué guila ya garta guila ko natanno e ko yaltanno e ko way noon te en jii kadi ko waɗa noté ɗiɗo temps uji wondi commerçant ji ɗi won waɗanoɓe tumanoɓe hen nde gonde oɗon rafi arani kam commerçant jeewo so wiyama ne wonde oɗon rafi kam firti yo Allah yafum ne wawi taw ala fof mo raɓani nde tawno ka garo komi codowo ma komi tottawoma haalis ka totti ka duttowomi komi jaahowo mbeɗe banggueji goɗɗo kadi ko arata soddema e gueɗe bani noon en ƴeewi jeere mo wi jeere wiyat ko rassemblement jeere ko rassemblement min ko uddi ko jumaji e jamaji e gueɗe bani noon en jeere nde sa yi uddaka ha joni wonde ko hen yimɓe lorliti ko hen yimɓe ñama arani kam neɗɗo kam sa juulani juma aɗa wawi julde galle moon kono sa yahan jeere sikki ala ne wawi mbasa dañde ko ñamɗa kon kam neɗɗo kam mo ñamani mbeɗa andi pour holɗum o haali ɗum ɗo tan e Dakar saabu en jii Touba kawuji communautaire ena teska ɗon est ce que yontani yoga e diwanuji leydi Sénégal kañumene jeeriñi men gudde bon min kam mi anda exactement ko tagui ɓe kanni ɗo here e Dakar bon ne wawi noon taw ke phase premier ɓe goni wonde soɓe uddi ɗo here jeeriji Dakar ɗi e gueɗe ba noon so affaire o ussima sikki ala ne wawi ɓe jaaɓan ko wayno Touba en e gueɗe ba kono min kam yiyandam wonno ko uddi ɗo jeere Dakar woppata jeere mo Touba nde woppata jeere wonde nde tawno kawuji ɗi no mbaɗirte ɗi noté e Dakar no waɗirte noté toon to Touba noon kadi waɗirte noté e ko taari men e guure goɗɗe ɗe comme no mbirum ni nane jeere nde ala ko saabi ɗum ayi ɓe mbi par exemple ko wayno altine e gueɗe ba noon ko yewɓe tan to batte ñamanteri ko ɓen yo guddit ɗum ɗon firti ko yimɓeɓe ha joni goni tanke e membade samedi et dimanche ɗum ɗo was hay jeere wotere udditta koɓe uddoɓe ɗum ko ha joni yimɓe goni tanke e membade nde tawno ñawo ene anni ene tampini ɗum noon sikki ala mataw yimɓe gona tanke e membade ha dañi hen solution ha yimɓe dañi hen solution Siley Dia haalma yooɗi feewi mbayka aɗa sikki décret walla mbiyen pellital ngal préfet mo Dakar ƴetti a sikki so ɗum hormama ma ɗin mesure aji ma ñew coronavirus natti yeɗoyte leydi Sénégal walla mbiyen ni usto bon min kam so woni mbiɗa waɗa analyse onon décision mo préfet mo ƴetti fate uddude walla wadde organisé jeereji ɗi cikkumi ko hina gasa ɗum adda jincude kono jincude ndi hewata saabi kalmi ɗum ko non seulement d' abord décision heure mbo ari o mbo fotno ɓoye ara mbo wawa addu jincude par ce que sa foti forto neɗɗo a fortaki ɗum heure poɗɗa ɗum o fortade donc mboɗo sikki sa ari ɗum wonta ko trop tard par ce que sa ƴeewi décision mbo ari ko presque 2 mois ko coronavirus ari ko waldi Sénégal par ce que le 2 mars ha joni e coronavirus ombo ɗo ha hande le 4 hande fuɗɗi entre en vigueur hen le 4 mai wono firti ko presque sa ƴeewi peut être haysi épidémie o wonani pic ne peut être ɓoyata wona pic c'est à dire mbo waɗi ko waɗata ko ha presque mo paari ɗum ko hen gueɗel gotel gueɗe ɗimen guel woni ko décision o ko Dakar tan mbo haaɗi par ce que haali ɗum ko préfet mo Dakar ƴetti on ngal pellital préfet mo Diourbel jeeyaka hen préfet mo goɗɗo jeeyaka hen ko préfet mo Dakar wi noon ina gasta préfet ji Dakar walla préfet ji goɗɗi ƴetti pellite goɗɗe paade diwanuji mabɓe maintenant gueɗe ɗiɓe ngel woni ko si woni hande an min minen ɓesguɗi hande min mbiyama jeere nde uddita ko altine aljuma ɗum ko ñamele ɗe gueɗe paaɗe en gueɗe mbawi noon ɗum ko talata ɗum min tawi komi koɗɗo e galle min nani ɗum altine minen fof min pottade jeere to ko añeteno ko waɗato ñam par ce que miɗen miijo janggo mi yahata jeere par ce que somi jeere mi yiyata toon suppame somi yehi jeere mi yiyata toon patas somi yehi jeere mi yiyata toon pomme de terre wonno hande altine he mi waɗat profité mi yaha noonne an goɗɗo waɗa noon goɗɗo waɗa noon goɗɗo waɗa noon ñamma jeere nde rassemblement kaɗateno ɗo walla kullateno ɗo yimɓe fof pottete toon te hunde wona tan ƴettude décision ngaji takki heɗen kabbo ala ko ƴettude peeje ɗe ngannduɗa maɗe permettre en nden en rafi o mi andi ƴettude peeje tan par ce que mi ƴetti décision préfet mo Dakar ƴetti ɗum walla oɗo ƴetti ɗum rek ene weeɓi kono ko ya ƴettu peeje ɗe ngannduɗa ne ma non seulement maɗimo permettre daña jincude ko ɗum jiɗɗen par ce que wona ƴettude peeje comme ça ni pour l'ordre yimɓe tan
donc ɗum ko hen secteur ne foti wade évaluer manam ƴewde beela hande so ɓesguɗi nani hande ne janggo marché ɗe jeere nde nde alata lugum nde alata sukara nde alata handiga min gonɗo ménagére gonɗo galle mi dawa altine mi looto mi yaha marché goɗɗo dawa marché pour profite o hadde marde arata moy ko mbami ko defatmi ko altine talata mi wawa ɗum sodoy minen fof mi pottit toon keewal ngal ɓeydo par ce que potnomi ko heɗen gasata min fonno sodoy talata kono min andi talata ɗum waɗata jeere mi yaha toon goɗɗo ne noon goɗɗo noon goɗɗo noon ngal keewal est ce que kuulateno ko waɗata hen kono noon ne comci ɗi par ce que comci ɗi ɓurata mus par exemple tawi ko comci en walla gueɗe manam commerce non essentiel o ko noon ne par ce que on ko talata e alkamis ko balɗe ɗiɗi tan somi dañi ɗum min minen foof mi waɗi flux wona flux monam grand reus mo mawɗane ko hen yimɓe fof pottoyta toon aussi ɗum ne ko ɗum hen gueɗel gueɗe ɓe woni ko est ce que ma décision ɗofte par ce que heewi ɗo ko wiya koko waɗa walla préfet ƴettingal ɗum pellital mais sa ƴeewi si yeehi ha premièrement hena waɗe mais sa ƴeewi ɗum juutata intervention mo laamu ngu fotno waɗa woni préfet gueɗe mbaɗi noon peut être ɗum ɓurno wood impact ko so début par ce que maladie o ɓe mbawno ƴettu guila au série depuis au début manam heɓe mbawi ƴettu au série mais ɓe mbawno ƴettu pellité gonande par ce que ɓe mbano ko membato ni walla ɓe cuusaki koɓe mbaɗata ko ni par ce que hunde saɗa ɗum waɗa te a suusa ɗum walla haɗa hen waɗa haɗen hésita hina wawi addu batte sinno par exemple ñande wiya 2 mars ñam ɗum ɗo faɗi ɗeɗo pays ɗe mbatta stratégie foof ɓe pawde hen walla ñande wiya hunde ɗum fuɗɗima ƴettu tournir goɗɗo mais hande sa jooɗima ha 1000 et quelque goni hande presque Sénégal nien ko top ɗum toon natti ɓoɗo toni ni so jeeɗi ɗo tan bone waɗa jaa ha woppum tolno ɗon puɗɗa ƴetta peeje ɗum natti woto sens par ce que hande ƴewta ko ɗum décision mo ganduɗa ne ko décision tarduɗo donc min mbiɗa sikki de ñiñcude nde hay sinde wodane te aussi hina wawi impact économique par ce que il faut ganda Sénégal ko secteur informel ɓuuri ɗo heew wonɓe service aji kewani secteur informel woni ɓe ganduɗa ne ɓe dawa tan ɓe koccude o hunde jeere soit koɓe marchand ambulant walla koɓe jaaka tan ko jeeygu men koɓe goni ngu guila e luyas mo en mboɓe magasin walla boutique mboɓe joguino ko hen ɓe gurata ko hen ɓe joɓata luyas mabɓe ko hen ɓe juɓata luyas mabɓe kodi to ko hen ɓe jogoti ɓesguji mabɓe ɓen ɗon foof sa wiɓe joni dans la semaine ko bolɗi rek jeeyata hen semaine o ko walla mois o ko 4 semaines woni hen mbiyaɓe joni ko 8 jours tan jeeya toon hen ɗum ƴewtiri est ce que 8 jours neɗɗo hamen wawi yeey ko yoɓri luyas makko 8 jours déjà jeeygu ngu ngu yahatano gara ɓeydanɗum hen kadi 8 jours dans le mois mbiya ɗum joni yo yoɓe hen location yo yoɓe hen frais de alimentation galle mabɓe kam alimentation mum to ɓuuri hen heew ko dorinaɓe ɓe garɗo heɓe gollo donc ɗum ɗon foof ko des question ɗi ganduɗa ne hina wawi waɗo impact économique e on fandu te hande mbiɗo sikki hawa poɗɗen waɗ ko processus de vivre avec la maladie mi ɓoyi ɗum ɗo haal stratégie peejen feere ha gurden e maladie par ce que tawde ko ganduɗa ne ko koɗo mo ganduɗa ne anda nde yahata anda nde hotata feeji feere mbawa adapté haɗa wurda e makko tawa ɗum gagnata ko tawa économie mais si woni peeje ɗe ganduɗa ne heɗe bonna économie en ƴettate ina gasa tawa ɗum tan min sikkani jiccundima andi heew non seulement par ce que décision o tardi deuxièmement hina gasa yimɓe nana ɗum tan ɓe doga kam fof ɓe jaaha marché gueɗe tata ɓe guel woni ko hande so woni hina waɗe jiccirade secteur informel o kam ɓuuri posé poids lourd e faade e leydi men Sénégal. merci Mbayka wadde no mbawi wiide on décision arani e waktu mum jokken kabruji men ha joni pressing nokkuɗo comci wuppute e o saaha mbo ñow coronavirus anni aduna foof wuppoɓe e gérant ji pressing ɗi koliti oɗo saaha ina jogui caɗele no fewi guile ñow ngu natti e leydi Sénégal kono ɗum foof e wayde noon eɓe koliti eɓe daari eɓe darni peeje gam falade ngun ñow Mbayka waɗi jillu e yoga e nokkuji pressing gonɗi ɗo e Dakar. pressing ko nokku buppateɗo comci beela ngal ɗon gollal ha ngal yeehi oɗo sambo rafi coronavirus woni e nder windere nde foof Ibrahima Bang ko buppowo comci pressing goto e wiide makko golle makko ala ko wayli hen ko heɓatno ko tan heɓata ha joni eyyi minen kam no wano tan wayi caggal coronavirus was arɗo e leydi ndi foof komin dañatno ɗo ko alhamdulillahi rabbil alamin ha joni ko ɗum woni komin dañat ay soko Allah coronavirus ala ko ussi amen ɗo kadi ala ko ɓeydi amen ɗo so woni Ibrahima Bang ala ko wayle gollal makko Mamadou Diallo de kam oɗo sani o natti clientnoɓe te ala ko sabi ɗon kono rafi coronavirus no gila gole ɗe rafi mum fuɗɗi liggey o ala marsude gila rafi coronavirus naate e nder windere nde ha ɓuuri tengtuɗo leydi men Sénégal no hewɓe golloratno ni ɓe mbayli ɗum ko ɗum saabi hay kamen gollotoɓe toon to pressing ngaji ne ɓe ganduɗa koɓe addanteɓe comci subakalla beɗɗo kala te ɓe ganda beela ɗin ɗon comci ɗi gonde e mboɗo boros coronavirus walla ala saabi Ibrahima Bang de kam ko machine o ɓe kutorta gam tan lawƴo ɗiɗo comci min guppata ko mbajju e moket
min dufata hen ndiyam ha moƴƴa min mbaɗa hen eau de javel e madar miɗen jogui machine ko machine o lawƴat ɗumen on saaha noon min lallit ɗum fodde laabi tati nde min puɗɗo nannude hen koyɗe amen hamin jagga machine o amin ɗumen lawƴa so woni Ibrahima hutorta ko machine Mamadou Diallo kam ko feere wonde o ƴetti woni wallinde comci ɗi e nder ndiyam wondude hen e sabunde ha weeta kala komin liggoto janggo kon coñci simin ardi simin heeɓi seeɗa limin liggoto haji janggo ɗi ko hande min fewnata ɗi min woppa ɗi e nder ndiyam ɗi e sabunde ha janggo simin ara min mema holno kamɓe golotoɓe mbaɗata feere ha heɓe keptina comci kewɗi ɓe gaddanteɗi beela ɗi mbasa majju ha goto kala heɓta comtol mum Ibrahima Bang e Mamadou Diallo kamɓe kala koɓe golotoɓe pressing heɓen gadda jaaboyaji mabɓe kadi kala garɗo min bindat inde mum min dokka ɗum reçu taw majjirta amen eyyi so tawi min guppi ha paari sa ari ɗo ma gadda reçu ma nde min dokkinma ɗum ɗon ko reçu min jogui eyo reçu min jogui sa ari min dottete kayiti ma hino reçu on ɗo sa ari mi waɗanama numéro reçu kala no waɗi numéro ani min waɗa coñci ma fof banggue tawa numéro ma nder toon sa addi reçu ma min ƴeewa numéro reçu on e numéro wonɗo ko coñci on si tawi fof no yiiɗi ani min dottama rafi coronavirus addi wayloji kewɗi ha ɓuuri tengtuga banggal wuppoɓe comci ɗi hono wonɓe pressing aji on rafi coronavirus mo ganduɗa ne gadduɗin ɗon wayloji de hombo jokki hombo hollira hoore mbo ha joni ɗo e leydi men Sénégal sikki ala on paami ko Mbayka waɗi oɗon reportage Mbayka mi ruttimam konngol eyyi ko reportage mo mbaɗɗen fade e pressing woni wuppoɓe haɗani buppol noon hina woodi méthode aji kewɗi certuɗi ɓe hen ko machine mbatta utilisé ɓe hen ko juuɗe mabɓe donc ça dépend noon liggorta ɗum ni e buppol ngol sen mbi juuɗe aussi hina waɗi yimɓe gandani ɓen ɓe ngala place uji fixe ɗi gandani ko ɗum peut être galleji mabɓe tan ɓe jogui panuji mabɓe e buppa waɗ ɓe gandani noon ko place uji mabɓe jogui eɓe jogui machine mais peut être particularité woni ko kamen comci ɓurɗi nisɗe ɓurata wuppu hono costume aji en hono gueɗe ba en noon aussi waɓe gandani koɓe spécialisé uji kamen e mbajju tan walla mbajju en walla moquetage en ɗum ɓe buppata ɗum foof ko en tout cas ko pressing ko ɗum hen gueɗe pressing aji hay wuppiroɓe juuɗe jagguiraka pressing non ɓen ɓe jagguiraka pressing kam jagguira tan ko ɗum ɗo par ce que machine aji ɗi gandani kam boni ɗum kam ɗi guppata maintenant joni si woni noon en jeyta mabɓe en kumpitimmaɓe non seulement en nannoɓe holno ɓe guurda oɗo sahani rafi coronavirus par ce que aɗa andi si woni ko comci ɓe gaddante te rafi o ko manam mboros o hambo wawi fiilo ni e comcol ni mbo ara mbiɗen ɓe holno ɓe peejata ɓe hen mbi ko ɓe peejat feere ha ɓe ƴetta comci ɗi ɓe nasna ɗe e machine aji manam machine aji ɓe kutorta ni ɓe mbatta te si comci ɗi gaari maɓe ɗi mbaɗa hen ndiyam mbaɗa hen eau de javel mbaɗa hen foof pour mbasa ɗi mem ɓe hen mbi kamen ɓe ƴettat comci ɗi ɓe mbaɗa ɗe e pan e ono beignoir ɓe mballina ɗum ha lawete pour kala ko wonno hen rafi hadde wetata tawa ɗum foof yeehi woni wuppiroɓe juuɗe mumen walla ɓe gandani peut être en tout cas heɓe mbadda contact e comci ɗi ɓe mbatta ɗi koye pan ha gandaga so fini mataw contact kala wonno hen rafi yeehi ɗum foof ko méthode aji maintenant question mo ganduɗa kam ɓuuri hen e jak woni ko waɗi hen hooliɓe wondene rafi o ala ko waɗi impacté mumen manam waɗi ɓe ganduɗa mbi ko rafi o kam ɓe ni comme si koɓe tinani wonde rafi o mo woodi ni boom ko banggal golle mabɓe par ce que ɓe golla no hannirta ni maintenant de nan ɗum holko cikkuɗa kam addi ɗum ɗon wi ko méthode mo mbaɗi opté o woni ko kamen gaddoto comci ɗi par ce que ɓe dañi client noɓe ɓe paɗa tawa neɗɗo ara ɗum ko méthode par ce que hannde si woni haɗa faɗa neɗɗo yo ar hina gasa ama ara par ce que ɓornodade masque ga hen joni ƴewata rewɓe heewɓe ɓe ganduɗani komin welnoɓe ko wadde pastel wadde jumbal wadde ɗumen ɓe mbaɗum waɗa para mbaɗa ɗum ko hawa waɗi ni waɗum waɗa para waɗa masque andi ɗum ko hen sa ƴewnima sile nen rewɓe wono fewnatanoɓe koye mon ha machallah ɓe natti jaam he yalti ɗum par ce que mbaɗa ɗum ha para ɓorɗa masque yaltata joni si yaltani mbiɗa min de mi yaltani ñien heewɓe rewɓe ganduɗani koɓe waɗatnoɓe ɗen ɗon gueɗe fof ɓe natti yalta mbay hoto yeɗe yamen minen rewɓe min hay so min mbaɗan kamen yontani kono mima yalan tan ko ɓeɓe mbawa was yaltu ko wawa was tan jeeyata debbo yaltira ni par ce que jeereji ɗi
a yiyata a darata ɓoya sa waɗani masque ma tan rowno ma fawma e oto nawma ko noon on méthode ɓe ƴetti joni woni dadiɓe joni sa ɓornama masque ma ko risque gonɗa sa ɓornimo kadi yodde ma feeñata joni noon ɗum hene wawi oblige neɗɗo jooɗo galle makko wasa addu comci ɗi mais so woni an waɗi opte méthode yahde aɗa addoye comci ɗi gamnoɗo yah walla ɓornoɗo robba yalla nder galle makko yiɗani yaltu ni an tawi ɗum to récupéré comci ɗi ɗum ma ɗum wali ɗum peut être o daña client noɓe mbarda garde client noɓe aussi ko dañatoɗa ko e ñalawma o même si corona ari ne daña ɗum maintenant noon fadatnoɓe yoɓe gartu on impact mabo ari mumen non seulement ma gamela wona mumen par ce que nen circule nder leydi ndi ɗum wala ko yiɗi sa dañani haaju ɓuurɗo lollu haaju ɓuurɗo jojjo a jooɗoto deuxièmement comme no mbimami ni ɓe gandane ɓe peut être ɓe jiiɗi yoot ɓe jiiɗa waɗ masque uji joddi mumen bone e gueɗe mbaɗi noon ɓen foof jiiɗata ɓe waɗo galleji to ɗum ko impact wonta hayso ɓe joñi comci tunuɗe ne ɓe joɗinat gueɗe tataɓe nge hina wawi won aussi hulde comci ma nokku banggue goɗɗo on memaɗi hina gastan wonde coronavirus gartiraɗe galle he daaba hoorema daaba yimɓe wuuro mon donc ɗum fof aussi ko ɗum impact ko ɗum facteur aji ɗi ganduɗa ni hiɗi mbawi lié wonde ne ko saabi ko kamɓe pressing ɓe usti client noɓe mon usti mais ko wawi hen won fof woni ko gollal ngal ganduɗa ɓe goytima kam ɓeɓe gandani hen ɓuuri heew ɓe goytima ɓe mbi golle nattiya hay addunoɓe comci ɗi ɓe kuuri ɓe garanani ɗi boom ɓe gacci toon o sani firti ko heɓe kuuli addode comci ɗi ɓe gartira ɗi par ce que sa ƴeewi hannde hay yewɓe fiɗɗo ɓorno en hono fof gadia en mbiyata ko joni goni nattiya par ce que yimɓe koolaki comci ɗi ɓe koolaki comci ɗi to tubakoɓe to gimmi ɓe koolaki comci ɗi par ce que ɗi mbaɗa exposé kala garɗo mema yaaha boli mum donc ɗum fof ko hunde nde ganduɗa hannde sa ƴeewi coronavirus ar ɗum waɗi suspendre manam ɗum dartini kala ko waɗateno ko ɓuuri hen heewa on suspendre noon kambo taki hannde ɗum waɗi crise par ce que coronavirus ene wawno ar ɗum arda mbadi gondi façon goɗɗo méthode goɗɗo par exemple taw transmission wani ni ɗum taki sa yino ɓaɗa ni ganda ko crise mais ko crise économique surtout ɗum ɓurata waɗa ɗum waɗi crise sanitaire mais ñande fof ɗum yeehi ha bilan o ƴeewa ko ɗum waɗi ko économie hina gasta tan waɗanumi sanitaire par ce que non seulement ɗum waɗi suspendre gueɗe kewɗe peut être ɗum heɓe mbawno wi hande no guerre mondial uɗi mbaɗatno ni économie he hina gasta taw ɗum waɗi noon par ce que hande so woni par exemple leyɗel dentuɗo amérique ko million ngaji bani adama mbattor chômage technique han ɓe ganduɗa natti gen gollal donc firti kone afrique ne ko noon leyɗele goɗɗe ne ko noon maire ƴeewno caaf e nokku he natti yeey ƴeewnoɗo mangoje nokku he natti yeey e gueɗe goɗɗe donc firti ko kala banggue mo jaaɗa secteur kala mo jaaɗa mboɗama impact heddi noon ko si baahe jappidi e kala iliɗo sow tan ma taw ka kulɗo reyde kono baahe kam jappidi o nder baahe ko baahe leɗɗe walla baahe leɗɗe merci Mbayka on paami ko kanko yahanto yaano men toon pe pressing ngaji gonɗi ɗo te Dakar ɓen kolliti noon oɗo saaha ƴetti peeje gam falade ñowgu kono ɗum foof e wayde noon e kolliti eɓe jiiti koye mabɓe hen ɓe mbi wona Mbaye ɓe mbiɗa comme ne mbi eɓe tina ni ñowgu saabu kamɓe eɓe mbaɗa golle mabɓe no hannirta waɗi hen wiɓe noon par ce que ɓe mbi ko kamɓe ɓe gadde comci ɗi donc waɗi ɓe gandani kamɓe mbi ko kamɓe parata hen client naɓe gara ɓe jahat ɓe eto waɗoye motivé yimɓe ɓe ɓe gadda comci ɗi ɓe gandano ɓe padata kam kamɓe mbi ko gueɗe mo nattiya donc ene wawi won taw facteur ko le fait que ɓe gadda comci ɗi ko ɗum facteur e kamɓe golle mumen eɓe jaa alors que ɓe padawoɓe kamɓe ene gasa taw kamɓe ne client noɓe ɓe nattiya par ce que ko ɓeydata tigi comme no Mbaye wirni joni ɓe ranni kam oɗo saaha kam dilloɓe so batte fitram golle en kamɓe foof aɓe jogui caɗele kewɗe nde tawno corona kam en majjani ko gowɗen ko wiide koko ronka secteur aji foof ne tawi won waɗɗe bloqué comme no mbirɗa ni proverbe ma joni o tan mbeɗa andi tan hayso tawi wonɓe jiita hen koye mumen sikki ala kay won waɗoɓe motivé yimɓe yo gaddu comci mumen guppo ala ndi ko mbiyata o comme no pressing en hay ɓen jomumen tigui ne mbaɗi exposé comme no wirni nani a anda gadduɗo e wutte ñawgu en jii ala foof so somata guila tekke ma guila portefeuille ma e gueɗe mbawi noon ɓorniɗo wutte mum addi e pressing o a anda ko wone wutto e gueɗe mbawi noon firti dal yimɓe foof koko mbaɗi exposé oɗo saaha secteur aji ɗi noon tawi oɗon secteur kadi natti yiide no hannirta ni sikki ala comme no ɓeɗon mbasirni yirde koye mumen woɓɓe kadi ko noon mbasi yirde koye mumen woɓɓe ko noon mais nak ne waɗi waɗo motivé yimɓe wonde jaaha e galle jomum mbiya yo tottumo tekki mum jaaha guppana ɗum on saaha comme ko mbiyata ko livraison à domicile e gueɗe mbawi noon ayi hande des fois won hen yimɓe hay sen ƴewki ɗum yeyde ko par
ɗum ɗo neɗɗo nodduma téléphone addanam ɗum ɗo walla neɗɗo nodduma téléphone waɗanam ɗum ɗo e gueɗe banonen hande hayso yimɓe tawi ene jalta galleji mumen wona ha woori foof nde tawno aɗa wawi lelade galle ma mbaɗa commande ko jiɗɗa gaddanɗa e gueɗe banonet sikki ala mataw wa gollotoɓe pressing kamɓene oɗon méthode ɓe ƴetti gam kamɓene ɓe mbawa hen yaltude nde tawno kam liggotoɗo ka joguiɗo galle ka jooɓowo loyer courant en ndiyam e gueɗe banonet sikki ala sa natti dillude e gollal ma no hannirta ni ene wawi jibinandema caɗele bon ñagoɗen tan jomiraɗo tedduɗo towɗo no wallata yimɓe vraiment jalte nguɗo ñaw tawno yimɓeɓe tampi ha no fewi yimɓe tampi te gueɗe goyga ñimmina ɓeydu ha woni ko ayi méthode on mo ganduɗa peut être kambo waaji o utilise woni yahde addo e comci ɗi monɗo o tolno ganduɗa hayso corona somo serte coronavirus kala mbo wonani kala mbo changeani waylani jaɓɓal ina gasa an gueɗe maɗe tardu par ce que mbo ar pour wadde mise à jour aduna o ƴewtade kala ko wonno ɗo kala ko wonani a rapidité par ce que aduna so mbayi ha wondata hemo jaaha te waɗɗum mo ganduɗa ko course mo ganduɗa ne aduna o tonnoto ɗon alay saago an mbayla méthode pour mbawa adapté comme téléphone ngaji ɗi tan téléphone ngaji o il faut wona mbaɗa mise à jour téléphone ɗi hay sa joguima whatsapp ma so ɓoyi mbaɗat obsolète mbaɗa mise à jour aduna wone ko mise à jour on mbo woni waɗede ay on mise à jour noon si woni mbo waɗama ana mise à jour ani activité ma ko a daɗete whatsapp ma waɗate obsolète ni ko ɗum noon woni ko yimɓe mbaɗi ko ni ay sa nari jooɗo haɗa fada yo client oɓe ngar yo on moment ni ɓe garata joni noon ko mise à jour mbaɗata ƴetta méthode haɓɓa bamguel ma saret walla puccu ma saret walla auto ma walla jakarta ma walla mi anda ko mbatta foof jaaha ƴeewoya gaari ɗi beele ma dañ client ɓe gadda mbaɗa mais tant que waɗani ɗum donc firti ko an waɗani mise à jour téléphone ma firti ko an hoorema whatsapp ma waɗa obsolète neɗɗo ay hande monno ɗum tolni han corona ari addi systéme aji kewɗi addi gueɗe kewɗe simo yewti alay saago wayle par ce que hande waɗi ko heewi ko jangguina hen hande comme télétravail par exemple hande mais ko ɗum méthode par ce que hande an au lieu ko haɗon dawa haɗon fof on ñokodira e entreprise goto ñalno ɗum ni joɗɗa galle ma mbaɗa ko mbatta ko defoya bottari donc ayi firti ko si ɗum yawti ma ko heewi ko waɗa hen tire des leçons hande a waɗi entreprise aji kewɗi ganduɗa hande ɓe mbaɗi hen yogo e golle mumen e gollotoɓe mumen technique chômage mais laaɓi men ko woni koko président haali woto hay goto riw neɗɗo si ɗum ɓenni ma waɗa riwaɓe par ce que ɓe jii ɓen gontomo ala naforno ɓe mbaɗe galle he ko hebbinode haala e galle he tan ɓe gonno ɗon donc firti ko yora autant de changement si ɗum ɗo yawti par ce que ko mise à jour kesa pour mbo wona noon to si mise à jour waɗi tan alay saago décé kala waɗa hen min ko kalɗa ko le fait que wonde neɗɗo min kam le fait de télétravail e gueɗe banone c'est quelque chose de très important nde tawno par exemple wat imaginer joni an ko jahaton ko oɗon ɓitodire entreprise e gueɗe banonet tawi an a jooɗot galle ma il suffit ko neldoɗa reportage ma e majani aɗa wawi wadde ɗum par whatsapp via whatsapp e gueɗe banonet par ce que no jiirta ni aɗa waɗa introsé yimɓe ene kaal saɗa jogui numéro mbayi ka aɗa wawi addude e mum oɗon sujet wanma mbaɗa ɗum expliqué sujet o wanma répondre an mbaɗa envoyé gueɗe banonet ligguey o aussi c'est la même chose jooɗiɗo galle mum ene waɗa commande ko wayno Jumia en e gueɗe banonet aɗa wawi noddude jomumen e gueɗe banonet nodda ɗum ara mbaɗa commande en cohluɗa ko tel tawa yaltani galle mon e gueɗe banonet comme no mbirɗa ni tan ko mise à jour il faut hay dilloɓe to batte activité jeeygu en e gueɗe banonet kamɓen aussi an mbawi changé ude golle mabɓe nde tawno comme no mbirɗa ni tan corona ari ko wadde mise à jour aduna change mode de vie men ene fof wat sen pari ene fof mbaɗen mise à jour kile rouge hay rose aji yo mbaɗe mise à jour ala rose aji jereen waddi jokken ha joni ambassadeur Israël hono roi Rossembli rokkiri koyen tolno e temeji ɗiɗi ɓesgu pamardolen womɓe e commune Bombaw Pikine Thiaroye Yeumbeul e Keur Massar rokkimoɓe masque uji geluji antiseptique eau de javel cabuli e ko nandi hen gam haɓadi ñow coronavirus ketteɗem kanko roi Rossembli ambassadeur Israël ɗo e leydi Sénégal et Abdoulaye Pouy maire mbo Mbao à peu près une dizaine de cas nga xamante am na fi e caggal ndemin nani wonde ko abbiye capanɗe nayyi eko fawi fiɗaɓe ñaw coronavirus woni ko teskaɗo e Mbaw ɗum ɗon min gandina mon tan wodani ko woodi ko sappo eko fawi ɗum ɗo noon yo ɗum won yeru mo kala neɗɗo cikkunoɗo rafi o wodani yo andu tigui ene woodi oɗo rafi mo ganduɗa to banggue silsila mum ummi ko to leydi Chine ha naati ɗo e nder leydi Sénégal yaɓoy to Touba hande jalɗi leydi Sénégal foof ene fota tan famminde neɗɗo kala ɗon ɗo ene wawi
wawi hebde goto e neɗɗo galle ma wadde noon aɗa foti darade ndenoɗa kala ko yowiti noon e ko addata ñawgu gila nde ɗum fuɗɗi noon mairie Mbao kañumne daraki tan fawdiri juuɗe gila nden min ƴeewi min tawi esat mo ganduɗa ene rendintuno moɓodire yimɓe te kadi ene huula raɓo ene yawa ɗon min mbi yo arit udde ko ɓuuri yawde e yaccade to banggue jeeheɗe min nawi toon kaɓɓirɗe jonɗe tawi ene mbawa hutorede ha noon kadi e kaptorɗe tohoje gam habtade ñawgu min ƴeewi jeehe ɗe ganduɗa rewɓeɓe ene tawe ɗon to banggue jeeygu guila e liɗɗi hay ko nandi hen ɓenne kadi min kirjiniɓe min payi ha toon to ganduɗa ko kalandoji te eɗen gandi tonne ko pottitti yimɓe tonne kadi min kirjiniɓe tigui tigui ndeɓe ndetoro kala ko yowiti e ñawgu ɓe ɗofto pellite ɗe dendagal jeehenayyi ɗe e dendagal kadi cuuɗi cafrirɗe nayyi taweteɗi ɗo hande mairie Mbao ɗiɗo kala min jindima min nawi ɗon kaɓɓirɗe jonde kono kadi min kirjini dendagal taweteɓe ɗon tawi ene mbawa rentade ñawgu ko darnede min daari tawi kadi min padani laamu leydi Sénégal alay saago ɗum fuɗɗoroɗo amen ɗo woni sababu kadi tawtude min e nden haare ambassadeur mo leydi Israël ari ɗo gam wawde tawtude min e haare nde addi ballal mum payudingal wallude ɓesguji ɗi caggal nde waɗi ɗum e leyɗe jonɗe ari ɗo hande tawi kadi ene jogori wallude ko abbi temedde jeeɗiɗi foyre ha ɓuuri tengtude noon ballal payudingal mo ganduɗa yimɓe kala jonni ɗum ko wallude ɓen ɓe ganduɗa ko famarɓe doole handicapé en ɓe ganduɗa ko famarɓe doole yimɓeɓe kala jonni ɗum ngal ɗon jaɓɓal noon ko jaɓɓal ngal ɓe ƴetti gam tigui wallude banlieue ha ɓuuri tengtude kadi hande e commune amen o nde ɗo darde noon emin jettaɓe hen kaddi jetto dañuy remercier di sant pays bi nga xamantene mooy Israël comme nous avons fait e kono no min mbaɗiri ɗeɗo balle no Pikine Thiaroye sur Mer Yombol ko hoɗo noon tan min gardi ɗo e Mbao wawde wallude ɓesguji ɗi woni ni min noon weltare kaddi caggal nde min gari ɗo e Mbao addude ballal amen e ɓe ganduɗa ko famarɓe doole wawde wallude famarɓe doole min gaddi noon kaɓɓirɗe jonɗe patuɗe fannu cellal ha noon e kaɓɓirɗe kutorɗe gam senare laaɓal ko wayno cabune hay ko nandi hen tawi ɗum ne kadi ene wawa habtorede ñawgu siftinde mon tan leydi amen ɓooyi gollodade e leydi Sénégal sibu min mbaɗi doggol tawi kadi ko wawde rewindade gueɗe ɗe ɗum noon saabi min eɓɓi tawi ko plateforme mo ganduɗa emin gollo ɗum hande ha ɓuuri tengtude ɓoggi karalle kesi ɗi wawde wallude famarɓe doole ɓe tawi noon ko jokkodirde jagorgal kalfinagal cellal ɓalli ɗum ni woni sababu nde ɗon fedde hande e gardugol docteur Kane min mbaɗi hen golle payudinde wallude tan ha joni tawi ko fi sabilillahi ɓen ɓe ganduɗa ko famarɓe doole dirigé par docteur Ibrahima Ka on ji wonnok ambassadeur Israël hono roi assembly to ambassadeur Israël ɗo he leydi Sénégal o rokkiri koyen tolno e temejeɗiɗi maskuji pamar ɓesgu pamar dolen temejeɗiɗi poyle ene mbawi wiide noon maskuji gel antiseptique eau de javel cabul e ko nandi hen gam haɓade ñew coronavirus o rokki noon ko commune mo Mbao Keur Massar Yeumbeul Pikine waddi enen mbawi wiide namdal ngal woni mbiten beele ma yetta e mabɓe bon min kam si a salué woni geste mo roi waɗi o par ce que nde tawno nguɗo ñaw kam eɗen mbawi wiide tous les moyens sont bons pour vraiment yaltude hen rek guila cabuni en gel antiseptique en eau de javel en e ko way noon en heddo noon comme no mbirɗa ni ko question baɗɗo très important nde tawno enen kam je pèse mes mots entre parenthèse nde tawno sa addi ballal pongal ni e wuuro e gueɗe banene des fois tawi ko tawi waɓe ne mbayi ka en peccat ne mbawi feccirde no beelira totta ɓeɗo burilel gorel ɓe totta ɗumen ko burilaji tati walla gueɗe banone comme no mbirɗa ni on ala ko umminimo mbere yenna so wona wallude ɓesguji ɗi nde tawno wona neɗɗo foof wawi sodande hoore mum ko wayno gel antiseptique wona neɗɗo foof jogui moyen ngaji ɗi gandanɗa hoore ma wawi sodande hoore mum masquiji e way noon hande mbeɗa andi wiide ko ɓesguji ɗi ko dogar jamme ñalawma tan so wona guura nde tawno en jii foof koko uddi foof koko bolaki heewɓe hande so jalti sa joguino bujoy pour sodde ɗum masque mbeɗa yenna ma won so nannuɗa ɗum ma artir ɗum e to batte nguuru tawi kay ko ñamate e yerre sikki ala noon balle banni kam so gari ma taw ma nayi ko wayno mairie ji ɗi e gueɗe ba noon so nama ɗiɗo mairie ji noon ma taw ɗon kam gonɗe e mairie kam comme ni mbiyata ko sa ari wuuro tan sa wi chef de village ma ande sa naate wuuro tan mbiyat sa wi chef de village ma chef de village andi ko no foti yimɓe wonɓe wuuro ɗum noon sikki ala sa nawi toon to mairie e gueɗe ba noon oɗo maire ne wawi par exemple nawde taw koye
commune walla ɗum ɗo bawɗonde fof mairie o nawata on ɗiɗon taw won ardinaɓe ɗon yimɓe surɓe ɓe gandanɗa hoore ma en mbawi ardinede ɗeɗon golle tawi sen pecce watta des polémique kadi ɓe ndento ko wayno rassemblement nde tawno gueɗe bani so yimɓe nani are mairie tan goto foof yiɗata ko arde hen yimɓe pottiɗo ɗon kadi ɗum koko haɗa ko wayno rassemblement ji e gueɗe bannanet kamɓe gandi noon noɓe kewirto noɓe mbawirto fertude ɗeɗon leyɗe comme no mbiruɗani mbawene pikkinen taw hay caɗele gote ɓe dañca hen kadi ɓe ndento kala ko yowti e rassemblement mais vraiment kam on roi yettama jarnama e ngal ɗon teddugal mawɗi Allah jarama kankane ambassadeur Israël hono roi a rossembli dokkuɗo koye tolno e teme jeeɗiɗi ɓesgu pamarɗole en mbayka ayi namdal ngal woni beele ma yetta e ɓeɗon rokkaɓe saabu ha joni enen jii ballal ngal horeji leydi ndi addi pour rokkude ɗum ɓesgu pamarɗole en ha joni en jibin haalillaji mon wiɓe ha joni cuwa ɗum hebde eyyi tout d' abord en ƴeewat acte mo waɗi o taw woni le fait que ƴetta ɗum ɗon kanko ambassadeur leydi Israël adda ɗum fanɗum e ɓesguji ɗi en ƴeewat acte o d' abord ko hol type de acte woni ambassadeur baɗɗo ɗum ɗon par ce que ɗen gandi aussi leydi Israël heɓe dañi rafi o hayso woni mbo yajirani noon foof mais aussi d' abord ƴeewata ko ambassadeur o est ce que ko rôle makko wadde ɗum wona rôle makko peut être ko wallitat tan par ce que hoɗani Israël hoɗani Sénégal babum ala ɗo yummum ala ɗo mawnum ala ɗo miñum ala ɗo hay ndigumum ala ɗo mais ko hande ganduɗa peut être hina wawi ɓeydu démocratie hina wawi ɓeydu diplomatie hakkude leyɗele ɗiɗɗe te aussi ɗum hina moƴƴi chaque fois neɗɗo mo ganduɗa ne peut être kam joɗani par ce que hande si woni hono wiyeteno premier diplomate hande e on e nden leydi Israël wiyete ko leydi Sénégal wiyete ko kam ko ambassadeur o par ce que ko acte mo ganduɗa en tout cas ko diplomate waɗi ɗum donc c'est asali par ce que non seulement ma ɗum permettre reconnaissance daña toon par ce que hande mbawna foof ma mbaɗum reconnaître woni les autorités woɗɓe mbaw mais aussi chef de l' état ma tin ɗum certainement ma ɗum mano waɗ acte reconnaissance par ce que hande firti ko ambassadeur mbo leydi Israël jooɗi ɗo firti ko kañum joɗaniɗo gardiɗo leydi Israël donc ɗum woni ambassadeur woni joɗaniɗo leydi Israël chef de l' état o gouvernement e foof ɗo e Sénégal maintenant ma yetto walla yettotako si yettaki de ganda ardiɓe walla totanoɓe yoɓe tottir ɓen kam ɓe ganda ɓe mbaɗani ɓe ɓataki hayni waɗ golle mabɓe par ce que neɗɗo mo ganduɗa ne hoɗani leydi ndi hono gasa hay nanani ko haalte koye leydi ndi ƴetta ballal wallita onon ɓe ganduɗa onon mbalta e gel ko ganduɗa ne hoore ma no gel holko mbaɗata e gel a ñamata a yarata ko corona taki si corona arani ɗo hino gasa waɗi yimɓe gandana hay ko woni gel ko corona andiniɓe gel ko corona taki ɓe sood gel kono ɓe gandana holko woni gel ni masque woɓɓe ganduɗa ɓe gandana hay ko ɓe meeɗa ɓorno masque goy am cikkan tan docteur eɓe masque min gandana hen woni masque min jaa ton docteur eɓe ɓorno masque uji wonno kay ɗe gueɗɗe gandani corona addi ɗi ko kajortaɗi ha eɗi foɗodira ha neɗɗo homo ɗi rokkira neɗɗo an haɗa heeɗi waɗa gueɗe goɗɗe haɗa rewna leeso jarani sinno koko ñamate mbiya eyyi ɗum di hoɗaki so corona gasi hay ma wo jokkode e ɗum kono tawde ɗum ko gueɗe ɗe ganduɗa hoore mana ko corona addi ɗum masque gel en gueɗe mbaɗi ɗum si wonano corona hina gasa ma en joɗɗo duuɓi en gondetaki ɗum ni boom mais sa yi won ɗum ari ko corona neɗɗo immo waɗa ɗum gara an dewra caggal haɗa waɗa ko neɗɗo anda ko ɗum firti ɗum ko ɗumini mais noon ko distribution maniére o mais hina gas kam min kam je suis optimiste ma wiyetto ɓesguji ɗi mais ko maniére on warate ni par ce que ɓuuri heew ko ciblage poɗɗo heɓ masque uji tati heɓ masque uji sappo mo fotani heɓ on donc mbo a famata komi sehel ma ko siley feccata komi sehel mum ara weeɗanmi masque uji capantati wiyami bo ya fecco sehelami ma sehelami mi tagata ɗum e lawol alors que waɗ neɗɗel gonguel galle to ngel ganduɗa ne goram ngel ala hay buur sappo walla ngel ala noga ngel sodoyi masque ko on foti tottede masque ɗi o ƴettire c'est à dire hina gasa maɓe yetto kono ni yettoto ni e ɓesguji ɗi ɗum wonda probléme en jii ha joni aide alimentaire o woni hooreje leydi ndi rokko ɓesgu pamardolen ha joni mon wiiɓe soit ɗum hebde ko ɗum par ce que sa ƴeewi par ce que andi en fait hay hande mbiɗa hen nodda correspondant goto hande Louga o wi kamen méthode maɓe wan nokku goto mo ganduɗa méthode maɓe woni ko so woni ɓe mbaɗama mana ɓe tottama bo kala tottama kilo sakuji ma e nebam ma e foof ma ɓe dentina ɗum foof titi kamen ɓe jaa seedo yila ɓe peccito ɗum hay siko goto kala sakuel maaro mbaɗa foof hen keeɓa andi ɗum ko méthode pour ɗum wasa wodi discrimination par ce que déjà so woni ciblage o waɗama wiye ma capantato keɓata joni ono on jaaɓi rentinde sakuji mon capantati walla sakuji mon capannayyi ne jogui ɗon ɗi ndentinon ɗi foof pecciɗon ɗi gam ono foof mbawon heɓ
ɗum ko dande esprit fair play andude maaro koko gasata maaro ɗo ko maaro Macky Sall ɗo ko tawma ɗo ko ɗon ko accanma ka ñamatnoɗo maaro hanki ko adi coronavirus omo ara janggo ma ñamoye maaro ka corotonoɗo e sabunde ka ñamatnoɗo nebam wonno kay woto ko maaro bonu ndimagu ma donc ɗum ko méthode aji hande mbiɗo sikki goto kala mo foti waxe waɗi méthode aji goɗɗi batteɗi par ce que mairie ɗi hen heeɓe mi sa waɗi ɓe contant ɓe mbiyanma ko miɗen mbaɗa ballal mais ballal ngal min jiiɗi ko ha laamu ngu tottira kala heddiɓe min tottaɓe ɗum fof ko méthode aji ɗi ganduɗa ne maɗi mbaɗe pour discrimination wasa waɗa jinmi wi ko ardiɓe soɓe jiiɗi fewnu ma feewa soɓe jiiɗi bonnu ma bon par ce que ɓe dañi peeje ɗe heɓe dañi karallagal ngal heɓe dañi kakkillaji ɗi heddoto kay ko beela heɓe jojji walla kay heɓe paari pour wadde ɗum kono kay hakkille o kam e miijoji ɗi hiɗi ɗo te siɓe jiiɗi ɗum wadde ɓe mbaɗa ɗum heddoto noon ko beelama ɗum mbaɗa walla mbaɗata ɗum donc ɓeɗo ne ɗi geluji moyene ɗum ɗo siɓe jiiɗi yo ɗum feewa tan mami yetto e ɓesguji ma feewa Allah jarama Mbayka wadde alano mbatten sana jokken kabruji meɗen alet hanki tati lewru mai aduna mawni ni ñalawma windi yankore teddoniraɓe gollotoɓe saktirde kam e wellitare golle mumen walla mbiyan journée mondiale de la liberté de la presse toɓɓere suɓade hikka nde ko golle janiyankagal e ɓamde lamde e walla mbiyan e mbaddi lamde e yaddude et wellitare walla mbiyan le journalisme un journalisme sans contrainte et sans complaisance et on ñalawma mawninaɗo hanki noon jagor kalfinaɗo jokkodiral woni ministre de la communication weltini golle janiyankoɓe ɗi mbaɗata e o saaha crise sanitaire artanteme hen ko Mbayka e oɗo alet balɗe tati e lewru mai hitande 2020 ko on ɗon ñalama tigui de mawninteno ñalama mo ganduɗa komo teddiniraɗo jayniyankoɓe hono liberté de la presse gam tan jayniyankoɓe heɓe mbawat golle mumen no hannirta ni tawa noon titore nde hikka woni ko gollal jayniyanke taw ɗum alda e caɗele gote nde ɗon ñalade noon nde jeeyama e ñalɗi mawɗi ɗi gandane yuɓɓintati ko nations unis hono fedde gotago windere guila hitande 1993 hono hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi tati fade hande jaggande déclaration mawɗo waɗanno jowtiɗo e tariha taw wanno ɗum ko jayniyankoɓe afrique ji hikka noon hina hawriti e nogas e jeeɗiɓijo ko nde ɗon ñalade hene mawnine hende hawriti e oɗo rafi coronavirus mo gandane kambo tigui woni nder windere nde foof mo ganduɗa mbo addi batte kewɗe ga banggal économie hono tan faggudu kono kadine kay ga banggal société hono renno ngo sénégal ne ɗe heedani hen caggal ko ɗum saabi kanko jaboɗo kalfinaɗo gueɗe communication e batake mbo ɓanguini hanki de amboni hen yetta hombo hen jarno dendagal gollotoɓe ga banggal jayniyankagal ɗo leydi men sénégal ha ɓuuri tengtu oɗo sa mo ganduɗa aɓeni totta ɓesguji leydi sénégal kabaruji ha ɓuuri tengtu jowtiɗi e oɗo rafi coronavirus e darde nde ɓe daari nde subakay kikiɗe jehma e ñalama gam tan saktude kabaruji ɗi ha goto kala ɗo woni ɗo wawa heɓ kabaruji no hannirta ni kono ha joni kanko Abdoulaye Diop de jaboɗo kalfinaɗo communication leydi men sénégal amboni siftora no fewi temedde tato e capanɗe jowo jayniyankoɓe ganduɗa heɓe nder windere nde te oɗo sani heɓe udda e cuuɗi dummirɗi te ala ko saabi ɗum ko wona tan ɓe tottiranno kabaruji tan ɓe nanga ɓe mbaɗa e cuuɗi dummirɗi kono koye nder nden ɗon ñalade de hono 3 mai juɓɓinteɗo liberté de la presse UNESCO cetal ngal ganduɗa ngal woni ko toon to fedde gotago windere yuɓɓinta débat mawɗo hono jewte mawɗe taw noon ko en ligne ɗe gonata ko yewti tan e importance hono tan nafoore nde saktirde kabaruji woodi e nder windere nde kono kadine kay ɗi pota dañ indépendance hono tan jeytade hoore mum gam tottirde kabaruji no hannirta ni nden ɗon yewtere nde ganduɗa noon ko en ligne nde wonata mande yuɓɓine e gardogol o mo ganduɗa kañum tigui woni Antonio Guterres mo ganduɗa kañum tigui ardi fedde gotago windere e wondude hen secrétaire général des reporters sans frontières hono Christophe Deloire toon noon maɗum jangguine toon no tigui koko ganduɗa kañum woni tottirde kabaruji taw ko kabaruji labɗi ceer gonduɗi e vérification tawa ɗi gondani e fekindade kono kadine kay haalde ko laaɓanima Mbayka Allah jarama on ji jagorɗo walla mbiyan hanki wonno journée mondiale de la liberté de la presse enen gandi jagorɗo kalfinaɗo jokkodiral woni ministre de la communication weltini walla mbiyan rutti teddungal jayniyankoɓe golle ɗi mbaɗata e o saaha crise gonaɗe woni coronavirus yonti walla mbiyan enen jaren koye men ɗum kala jayniyanke to wawi wonde nder leydi ndi hani e bool leydi ndi ɓe jettama ɓe jarnama nde tawno jayniyankagal vraiment wona hunde famɗude kadi ko métier baɗɗo noble machallah nde tawno kal information taw kay ko jayniyanke jiɗɗo crédibilité mum information ngaji kewɗi mo jeyata jayniyankoɓe ene mbaɗa publier walla ene kaala ɓe ƴetti ɗum kay source aji ɗi gandanɗa hoorema baɗɗi clair et net nde tawno koɓe mbiyata ko jayniyanke sa yiiɗi titorade ka jayniyanke wona information mo nanɗa foof mbaɗa ɗum véhiculé anda mbaɗi ko fausse information walla ko information moƴƴo mais kadi eɗen jetti kadi e jayni vraiment guila men ha e ko presse gonɗo ɗo e leydi men sénégal nde tawno oɗo saaha mo mbiɗa comme no
corona mo gonɗo o guila to batte sensibilisation guila communication guila télé ji radio ji e gueɗe mbaɗi noon ɗum fof jayniyankoɓe nan daari darde fayodinde vraiment ngam wadde sensibiliser ɓesguji ɗi guila communication mabɓe guila vraiment hayso tawi communication neɗɗo jeeɓowo ko yaltata ko e télé walla neɗɗo keɗottoɗo ko yaltata ko e radio ngo ɗum ne aussi kamɓene ɓe calminama ɓe juurama kadi vraiment ɓe jettama ɓe jarnama comme no mbiruɗa ni mbirani ketorɗen e mintaji heewani mi pasma konngol ngol mayka tongo bon ko miton ga d'accord ko wiide ɓe sappo tan par ce que heɓe mbaɗa golle payɗine kamɓe jeyniyankoɓe mais noon ko jeyniyankoɓe notoɗo inɗe mabɓe par ce que jeyniyanke weeɓani jeyniyanke wonde jeyniyanke 100% weeɓani par ce que ɗum won pouvoir mo ganduɗani ko Allah rokkirimo pouvoir on woto ɗum utilisé pour haɓade hay goto woto watmo utilisé pour wadde hen bonnude hen inde hay goto ɗum so tagi ɗum wona ko hunde wemde e te sa yi Sénégal peut être jeyniyankagal heɓe ɗum mbaɗa hannde sa heeɓi ɓiɗɗo ma wiyata ko ɓe koɓe fenoɓe par ce que no mbaɗa ɓe traité parfois bien sûr ko mbiyata koɓe fenoɓe mais jeyniyanka waɗa noon nokkuji ganduɗani toon ɓuuri waɗa ɗumen hannde haɗa yiya jeyniyankoɓe ganduɗani hannde hadde ɓe tottiri information e warde ɓe pondi par force ɓe tottiranmo kam hannde noon joni hetto ka ɓe tottiramo mbaraɓe ɓe dakkori hen par ce que plus ko ɓatti hannde 350 journalistes hannde heɓe koɓe prisonnier ji hannde donc firti ko hannde waɗi heeɓe ganduɗani hannde heɓe moftande cuuɗi hannde dumbirɗi taw koɓe journaliste oɓe holko saabi mofta juste ko par ce que ɓe kaali peut être information hannde kala leydi ndi jaaɗa han journaliste ɓurɗo won critiqué ɓuraɗo waɗ critiqué laamu han on ɓurata añi han so renaki hay warete walla waɗe exilé walla waɗe gueɗe mbaɗi noon donc ɗum ɗon fof firti aussi ko jayniyankoɓe heeɓe tampi et pourtant ko 4e pouvoir presque woni kala moɓe mballi daroɗa kala moɓe liɓi aussi jana kala jedduɗo lamɗo Ablaye Wade e élection ngaji batendi ɗiɗo waɗano donc firti ko aussi il faut mbaɗen ɓe bravo et aussi mbiyen ɓe sappo merci Mbayka waddi joni ala no mbatten ƴeewen holko jayndeji pinir hannde jankanten ɗum ko Abou Diop ko Fulbe Voyage International rokkata on o revue de presse téléphone 78 312 38 38 adresse rond-point Casbi centre commercial Seydina Limamou Laye Fulbe Voyage International caɗele mon ɗangal ngasi hayyo jagorɗo kono ko ɓesgu mum battorɗo ɗum noon jagorɗo yo habru ko ɗum addi ɗum ko joni ko an keɗimi holko hesɗi hande e nder majji hande gueɗe kewɗe ene tenti e nder jayindeji men holngel hen gueɗel gotel ngel ɓurɗa teskade so wona l'épidémie ne faiblit pas tey kene ɓeydo ustuta ko reftata hen ko duɗ soho doj jogarabrano e wiide journal Le Soleil ay caggal ndo wonduɓe ay coronavirus ɓeydiɗo e nder leydi mum soko yimɓe capanɗe jeetati e jeenayi jogiiɓi ɗum tawi hen tato koɓe hay goto anda raaɓi ɗum jeegom ko contact woni indi mum ko Abdoulaye Diouf Sarr kuccidirnoɗe e jayndiyankoɓe ñalawma hanki soko habrude tolno nguɗo ñew ɗugo tolni ko ñewgo wi suwa taw ustadi sababu nde gila ɗum fuɗɗi e lewru mars ha ɗo enen birtima ujunere eɗeno nguuɗu yo musiba haɗanen ɗo kolliɗo toye observateur so wiyama hakkude mumen e professeur Moussa Seydi koko natti welde ko hande ɓuuri welde eɓen liggodo hano hannirtini kono noon ko raaɓo mo journal enquête rotuni gono wuuro ngo Touba woni indi mum ko ɓesgu mum ngo hormaki kuuli laamu mum goto foof nen waɗa ko wela ko ɓira ko Touba mbo wi ko kañum woni ɗaɗol dendagal raaɓo mbo yimɓe ganda to ummori woni communautaire ko ɓira ko ala koko docteur Mamadou Dieng wi ko kono noon ko jeere mum notirtonde marché Okas to ñewngu teska ndo wi wono lobiji gonɗi caggal mum kono noon Le Quotidien rutunimo ngoyi wurgo Madina Gounass woni indi mum ngo wi yimɓe jeenayi teskama to mum ha saabima yimɓe capanɗe jeegom e jeeɗiɗi joñede to mum ko ɓira ko ala koko Le Quotidien wi ko trata pop ko ñew mbinguɗo soho doj ngo journal Le Quotidien wi saabima dendagal cuuɗi mum cafrirɗi wiidi dud taw fof saabi ɗum ko covid-19 mbo hay goto yiɗa nende indi mum woni sababu source a rutunadi ɗum debbo nayejo mbo duuɓi capanɗe jeenayi e ɗiɗi mbiyanoɗen wonde e mum to ndindi kono komo yimɓe galle mum mbi joñako woni sababu addude ɗum pooɗe ndure hakkude yimɓe galle mum e gendarmerie mum ha saabi
jaabimo ganji ɗum gendarme e wiide yatma faal goto yimɓe galle mum ko gonga ko kañum jaɓano yo tanu mu waɗani prélèvement ƴeewe bel no wondi hen kono noon meeɗa yamrude commandant brigade o yo yaltinɓe galle o ko mawɗo o jaɓata joñe hande o jaɓata joñe janggo hay sine tawi noon wiyamen wondi hen ko ɗum de addi poɗe nduuɗe o kono so tawi ko gendarme gañaɗo les échos rutunimo policier ji piyaɗi toon to Thiaroye ñetti mbar ko addi ɗum ko policier ji ɗiɗi hen goto jettaɗo Diouf goɗɗo jettaɗo Faye terannoɗi sukaɓe luldinoɓe oɗo couvre feu ha mbaɗi sok e nder galle mumen soko Allah ɓe ngalano fimɗi fiide sukaɓe ɓe hunde nde wonti waaju nde mbaɗata feere tinno ɗofto ɗeɗo kuuli koɗe ɓe darino eɓe mbaajo ɓe tinani ɓe matani tan ha laatiniɓe piggal e o saaha gode yimɓe gallo kam ɓertinama woto mo yejjiti ko son excellence jokkuɗo état d'urgence mum e couvre feu mum dadiɗo waɗani kene fiye kono mi ummutot toon mi rutuno oy Mouhamadou Mokhtar Cissé mbo journal Les Échos rutuni scandale goɗɗo hakkude mum e Akile business mbo wi koppareji mum ko milliard uji jeenayyi kala hitandi e wiide journal o noon sifano ko 17 lewru février 2019 yontere caggal on scandale mbo milliard uji temedere e capanɗe jeetati e jeegom kono balɗe jeegom haade suɓgoji lefol laamu ko ɗo wi oɗo contrat sifraɗan kono oy mo ganduɗa ko duuɓi sappo takkugol ngol vox populi rutuni e mum oy mbo Samuel Sarr woni indi mum kañum ne moddinaɗo e contrat coggu kuɓɓam hakkude mum e Sénélec central mbo wi ko 300 mégawatt mbo inniri business mawɗo mbo milliard uji 4 capital mum autorisation mbo wi heɓano ko 13 lewru novembre 2019 caggal darnugol West Africa Energy ha hande ko moddinugol ngol journal las rutuni to mum ɗi licence uji jowtiɗe e awo oljo kewnoɗo toon to port autonome mbo Dakar licence uji biyanoɗi e nder temedere capanɗe jeenayyi e joyɗi pop ko siniwaji e ko gonko ɗum rewillo e wiide journal o on association des armateurs et industriels de la pêche nena mballo jagorɗo wondude e fennude takkunoɓe ɗum ɓe gornam mi siftiri ndungu ala gaño woni sababu Dakar Times rutunadi ɗum konguɗi on conseil international de lutte contre la sécheresse au Sahel woni haɓantoɓe yooro hollitɓe wondi so geno ñaawi hikku ma yimɓe daña toɓo hano hanirtu ni aynaɓe dañi ko miiji sinno wonano gaynako bono Mariam Ndiaye ko an juutinama mbeɗa siftoro e ɗum ɗo temedere yurmede capanɗe jeenayyi to yawmal qiyamati gotel ngel woni ndungu ngu ganduɗa maali mum ko duuli mbeɗa siftoro e mum digali kono sifu mum ko gaynako dewɗo caggal dammiri mum no hutoro jit ndig walla ko ero wona ɗi gonata ke mende walla hundi ko malaikaji ngoni aynoɓe ɗen ɗon duuli tawiɓe caggirata ɗum ko cubi hinali ɓoytaɗe memodiru ko ɗum woni digali ha to Allah haaji pop toɓo tello ko ɗon baadi corat piye leydi fuɗnukal ko ubbano kono ko hawni ko e toɓo météo wawi haalandem tan kono millimétre uji mum poti kono wawa limandem holno baadi mum poti mi haɗɗo hade mi siftorde beeli iwonde e inde radio télévision fulɓe international mi salmoni mi juri Allah jarama Abou Diop ko ɗum ni uddi émission men jamma heeri Siley holko mbaynirtoɗa ɗum noon allahumma salli ala seydina mouhammadin wa sallim mi yettimama Hawasi debbo tan e tareji mi yetti kadi hono Allahji Mbayka en jetti kadi vraiment dennagal hettiyankoɓe men walla ni kadi mbiyan yeeɓiyankoɓe men radio télévision fulɓe international ɓe randi émission men gasi ha laaɓi sikki ala ko ɗo tan mbaydirten ha saaha goɗɗo inchallah Mbayka a jakko yettudema tan e jawnudema yettude également Souley e yettude dennagal bandiraɓe mbiyen ɓe sen kaali ɗo ko ganduɗa ko ferguitande eɗen jafno wona yidde men wona fandare men ko yo yorre rewa lawol won daynede goto kala yituno hoore mum assalamu aleykum rahmatullah Allah jarama mes deux chroniqueurs Mbayka et Siley Dia on paami altine kala ko kamɓe jadaten gam juɓɓinde émission men jaam hiiri musidɓe tedduɓe émission o haadi ɗo en jetti en jaari Mamadou Gueye Bamba Ndiaye caméra manuji men tonto régie to ko Hadija Diallo e Ɗayiro Kane musidɓe tedduɓe ha alarba inchallah